أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, kala ka nde ɗo yewtere waawi hewtoyde, haray on salminaama, on juuraama, on du'anaama, on toraama kadi du'a. Haray ko honɗum woni ko mi faala anndintingol ɗo e ɗi mintaaji ɗo? Haray partage ko yewtere, inchallah, laaɓal reedu nde mi tanƴini nafay si nde sennditaama. Haray ko honɗum woni nde yewtere? On anndi, musidɓe julɓe tedduɓe, wonde yahay haa Allah neemina goɗɗo, kanko tigi o ƴetta hoore makko, o ukka e fitina. Ko honɗum woni ɗum? Haray hannde, wallahi, no woodi musidɓe men bus, marɓe moyen fota ka meɗen. Ɓe ƴetta sonnaaje maɓɓe, ɓe inna yo yaw kene Europe, yo ɗaɓɓoy ton kene kaydi. On faami? Enen en salaaki. Fii honɗum? Parce que wano menen ko gaa men wuuri, meɗen wondi e ɓeynguureeji amen ɗin. Kala wiiɗo hino faala arde hannde Europe ko bienvenu, ahlan wa sahlan. Kono honto problème o woni? Ƴettugol ɓeyngu mum immina mo yo yahu kanko tun gere kaydi. Si on taaki Europe, o wowti ko woni Europe kon. O wowti yahugol ɗa e maadi, ukka kartal mbuuɗi yalta. O wowti hay huunde gollangol hoore makko hara gorko tawaaka. Si an monsieur le gorko, ka waawɗa wonde a wi'oyi ɗo a aray ɗo laamoɗa on, hara a hoyɗay woni, wallahi. Bal ko sakkitorton ko seedugol. Donc, ko ɗum addi yo mi yewtu nde yewtere ɗo ɗo jooni. E ɗe balɗen ɗo, musidɗo meɗen ari tawi lan ko magasin kam gollata ɗon. Ko iwɗo, ko Abidjan, o itti ɓeyngu makko, o addi ga. Wo ko fiyo fay ɓe janngo. Sonnaajo on kon ɗum waɗi, nde ñanden ko wonduɗo e makko ɗon seeɗa, e tigi tigi inno e mo, ina faala yawde ka meɗen ɗo, ber visite tun. Ƴeewi jomboya ton, a faami, ari wi moodi mum yo waɗu paɗal. Gorko on jooni woniri ɗo ni, tawa hina hay mo jiɓodi hoore makko. Bon, hanki, musidɗo meɗen ngo kadi, hittunooɗo son ɓeyngu mum Angola addi acci ɗo. On kadi o ari ɗo, o wi lan ɓe waynondirino. On faami? Debbo on ka heɓuno situation ka centre, fuɗɗiima wiide bon, tigi tigi on hannde kadi faalaaka mo. No heewi njulaaɓe men kadi waɗuɓe ɗum, ƴettuɓe sonna mum addi acci ɗo, hoota jooɗoyo. Enen na en contre. Kono ko honɗum faalɗe wiigol ko piiji ɗiɗi pet. Piyum aranun kun, kala addoowo ɗo ɓeyngu muuɗum, si tawi dey na yo a perdu mo faalaɗaa, arde on fof lanndoto ɗon kaydi, ni jogondiro. Piyum ɗimmon kun, ya anndu on voyage mo woni yahude himo harmi. Wallahi debbo na yo voyage kañum tun. Piyum tammon kun, Allah ko wi'i, ko askinuhunna min haysu sakantum. Honneeɓe ka hoɗuɗon ɗon. A waray musidɓe julɓe, waren enen naafiiɓe wonɓe seedude wonɓe wolde. On faami, baabaajo yawɗa heɓi 50 ans naɓi yeeso on ko setta e debbo, ɗum na problème, ɓe seedu. Kono ɓee ɓiɓɓe ɗo, ɓee ɓiɓɓe wonaa ɓe heɓeede ɗo, lontotooɓe janngo, wonɓe futur, ko ɓen ɗo woni ko hoolorɗen, ko maanaa ko tanƴiniɗen lontoyto en. Yo ɓee ɗo accitire ni, tawa ko neene maɓɓe tun ne'ata ɓe. A faami, ɗum ko huunde hulɓiniinde. Puisque ɓiɗɗo on, ko neene e baaba wi'a. So yehi hay ka muuji, ko al abawayni wi'a, baabiraaɓe ɓen ɗiɗo. E yi'ata al ummahatayn, ma ummahayni. Non, ko abawayni. Ko ma baabaajo on participa ka ne'ugol ɓiɓɓe ɓen fii yo ɓe yeɗɗu. Wallahi ɓiɓɓe ɓe tawata ko neene e baaba ne'i, e ɓiɓɓe ɓe tawata ko ne'i ɓe ko neene maɓɓe tun, ɓen na gootum, na bon même éducation ɓe heɓata. O wara e wattane yila, kala e mooɗon annduɗo musiɗɗo muuɗum, faalaaɗo addugol ɗo ɓeyngu mum, inna ko yo ar ga kene o ɗaɓɓana ɓe kaydi, yeete mo yo ɓe yaadu. Gorko on hay ko honɗum o gollata, yo muñño, hay ko en nan lebbi 6 ɓe yaa ɓe wonda haa ɓe heɓa kaydi. On saa'i noon o yaha o jokkito programme ji makko ko. Kono accitirgol ni debbo kañum tun wowtinaa mo anngal ma. Wallahi ɗo haray kala ko yaltoy ton an o gorko ɗo anndu ko a responsable. Hay noon miɗo wondi ɗo Oustaz Massaliou Lille, Amir Dawa Bruxelles. Wooda ko ɓe ɓeydi ɗon inchallah si ko ɓen vidéo. Oustaz Massaliou, bisimilla. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray ko haɗi haɗi kon, wano Oustaz Ba en ɗo, si tawi waɗi yewtere ko yowondiri e yewtere l'islam, haray menen ko men mari ko du'anagol ɓe tun. Toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗan ɓe ɗum ka mandakke maɓɓe moƴƴe. Haray anndintinande nde ɓe anndintini ɗo nden ko anndintinande daɓɓere, kono anndintinaynde nafaynde, yaaja moƴƴa non kadi nafa muɗum on. Fii honɗum e ɗii ɗoo ɓeynguureeji si ɗi moƴƴi, haray aduna men on moƴƴi, laahara men on kadi moƴƴoyay. Kono si tawii ɗii ɗoo ɓeynguureeji ɗi boni, haray aduna on boniri en, laahara men on kadi ko si Allah subhanahu wa ta'ala on moƴƴinanoyi en. Annditen bani Aadama ko yaltata e makko tawa nafay ko piiji ɗiɗi, maanditee ɗii ɗoo piiji fota. Si woopii ɗii ɗoo, ko yaltata e bani Aadama kon fop ko ko hayketee. Ɗin piiji ɗiɗi kadi ko si ɗi moƴƴi, si ɗi moƴƴaali ɗin kadi ko lorra ɗi wonta. Si konngol yaltii e bani Aadama tawi ko moƴƴol, ngol ngol nafay. Si ɓiɗɗo moƴƴo yaltii e bani Aadama, on o nafay. Sabu Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallama, bani Aadama si tawi o feƴƴinii, haray golle makko ɗen fop taƴii haa heddike piiji tati, e nden ɗin ɗon piiji tati no tawaa hen ɓiɗɗo moƴƴo mo no du'anoo mo ɓaawo faatagol makko. Si tawi non faale mbuuɗi, faale kaydi, faale wuuroygol Erop, wallii on tigi haa o jiiɓii ɓeynguure makko nden, o jooɗike Lagine, o ƴettii ɓen, o postii Erop. Kanko e marugol makko moyentaa ko yo ɓen ɗon aru wonta torotooɓe, wonta fenooɓe ɗoo fii yo ɓe heɓu ko ɓe ñaama. Si ɓen ɗon wowtii ɗum, o yiltoyke janngo, o wi'i ɓen feewaali, yo anndu de haray kanko sabimbini. Haray mi alaa juutinde, mi jonnitii on e yewtere nden. Haray hiɗen weltanoo Oustaz Ahmadou Ba fota, kamɓe e wondiɓɓe maɓɓe fow. Haray meɗen anndintina kadi, meɗen iwa e saare no wi'ee Liège. Hari hiɗen mari ton bayaana hannde, no anndirɗen non duɗal ngal Belgique ɗoo. Haray lebbi ɗiɗi kala duɗal ngal waɗay bayaana gooto njano. Ko on ɗon bayaana njano hawri hannde e nde saare wi'eteende Liège e Masjidi Taqwa. Hawrondiri kadi ko ceernoojo meɗen kadi mo annduɗen buy e meɗen no wi'ee Sey Kaalo. Tawi ko ɓen ɗon kadi woni en e waɗande nde ɗoo yewtere e nde nokkuure ɗoo Liège. Haray ko ton woni ko waynondira jooni. Haray hiɓe seenino France e waɗugol ɗon stage fii médecine maɓɓe on. Ko kamɓe woni ko ari waɗani en nde ɗoo yewtere. Haray ko ton men woni iwrude ni, meɗen sutori Bruxelles. Haray meɗen tori on, on fop du'a nokku kala ko waawɗon wontirgol. Haray no Oustaz Ba maakiri ni, si wonɗo Europe wi'i wonɗo Afrique wota aru ɗoo, maa sa ardii nii e nii e nii, haray moƴƴa. Ɗum no metti faamude, kono no weli faamude kadi. Sabuna ko wonɗo ka cakko caangol woo ɓuri anndude lummbirɗe ɗen. Si menen men yeetike on ko e hoore honɗum men woni, tawi men laaɓanii on reedu, hay so on aray on suɓayno ardon, on ardataano arduɗo woo. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Barakallahu fika Mouhammad Sali, on jaaraama. Haray Oustaz Mat Sali moƴƴa. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, wonaa enen ko yewten kon ko piiji tawayɗi ko ko woni kon. Lanndee mo hakkunde makko e Allah, si tawii bii o addi on sonnaajo hiɓe faamondiri, hino yaarde no faaldiraa non. Ko yetto on kono ma déjà ɓe seediino. Awa wata en wonu haa fow seeda e ɓeynguure mun ɗe. Wata en wonu haa fow yoolo. Ber ko yooli kon, ɗum no gayni yoolaade. Ko lutti yoolaaki kon, geren enen luttuɓe ɓen fii wata yoolo. Ko baraaji wallahi marɗen. Kala mo annduɗen, woni ko Angola, woni ko Guinée Bissau, woni ko Sénégal, woni ko Gambie, woni ko Guinée Conakry, ka on tigi woni, faalaaɗo naɓugol ɓeyngu mun Europe, innen mo gasi yo naɓu, kono yo ɓe yaadu. Haray ko ɗum ɗoo woni ko yamirɗen. Partagez vidéo on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.